A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yiwɗen ko simoore Baqara to wonɗen ila aya 146 ha aya 153. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Alladhina ɓen ataynahumul kitaba min okki defte, ya'rifunahu hiɓe andiri Muhammad, kama ya'rifuna wona ɓe andiri abna'ahum ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa inna fariqan hino e fedde minhum e maɓɓe, la yaktumuna al-haqqa hiɓe suuɗa gonga hum kamɓe ya'lamuna ɓe andi. Al-haqqu gonga kan min rabbika ko immorde ka joomi ma. Fala takunanna wota alato minal mumtarina jeyaɓe e sikkitiɓe. Wali kullin hino wodani kala yimɓe diina wijihatun qibla. Huwa kañum ɓen yimɓe diina muwalliha ka ɓe fewtira e julde maɓɓe e dewe maɓɓe. Moftaji ɗin fof no mari diina. No mari moftaji ɗin fof no mari diina, no mari kala qibla. Fastabiqul khayrati, adondire e huwugol moƴƴereji. Aina ma takunu, kala ka laati ɗon, ya'ti bikumullahu jami'an, Allah on adda on, on fof, hay goto accata. Inna Allah, no Allah ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Wa min haythu kharajta, nokku wo ka yaltitirɗa, hella ka suudu Kaaba. Fa walli, fewtinir wajhaka yeeso ma ngon, satra al masjidil harami, ka bange suudu Allah hormortendu. Wa innahu, no fewtugol ngol suudu Kaaba ndun, lal haqqu, ko ɗum woni gonga, min rabbika, immorde ka joomi maɗa. Wa ma Allahu, Allah wonali bi ghafilin, ko o welsindiɗo, amma ta'maluna, ngay e ko wonnon e gollude kon. Wa min haythu kharajta, nokku ka yaltirɗa, fa walli wajhaka, fewtinir yeeso ma ngon, satra al masjidil haram, ka bange suudu Allah hormanteɗo. Wa haythu ma kuntum, nokku wo ka laati ɗon. Fa wallu, fewtinire wujuhakum, jeese mon ɗen, satrahu, ka bange suudu. Li alla yakuna linnasi, fi wata laatano yimɓe ɓen alaykum e dow moɗon hujjatun hujja. Illa alladhina, wona ɓen kadi, zalamu, toñuɓe minhum e maɓɓe. Illa alladhina, wona ɓen kadi, zalamu, toñuɓe minhum e maɓɓe. Ta ɓen ɗon kadi heɓu hujja. Fala takhshawhum, wata on hulu yimɓe ɓen. Wakhshawni, hulelam min Allah tun. Wali utimma, fi yomi timmin ni'mati, nema an on, alaykum, e dow moɗon, wa la'allakum, belajo onon, tahtaduna, on feewa jokkon peewal. Mi timmina nema an e dow mon, kama arsalna, wona men neliri non fiikum e moɗon rasulan nelaɗo, minkum, jeyaɗo e mo'on. Yatlu, imo janga alaykum e dow moɗon ayatina, ayeji amen, wa yuzakkikum, imo laɓɓina on e junubaji e kala ko boni, wa yuallimukumul kitaba, imo andina on deftere nden, wal hikmata, e faamu sunna nelaɗo Allah on, wa yuallimukum, imo andina on ma lam takunu, konko on laatanoki, ta'lamuna, hiɗon andi. Fadhkuruni, jante inde an, adhkurukum, min kadi mi janto inde mo. Washkuru li, jarne lam, wi on mi jarama. Wala takfuruni, wota on dullanan, wota on yeddan. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, ista'inu, wallinore, bis sabri, muñal, was salati, e ɗuɗɗingol julde, naafilo ɓaawo nde gayni ɗon farilla. Inna Allah, no Allah, ma'a sabirina, mo wondi e muññiɓe ɓen, o yoɓa ɓe kadi joddi ndi ala hattode. E hino firo ɗe ɗo ayeje. Allah subhanahu wa ta'ala daali, alladhina ɓen ataynahumul kitaba, ɓen ɓe men okki defte, ko fa ɓen okkaɓe defte, ko al-yahuda e an-nasara. Al-yahudaɓe ɓen, ɓe okkama nde deftere tawretare, ko ɗum woni ko ɓe okka. An-nasara ɓen okkama deftere wiyetende Injila jippinande Annabi Isa. Ɗum noon, ɓe no windi e nden, en ɗon defte fi nelaɗo fi nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no windi nder ton. Wona Allah subhanahu wa ta'ala noon, "Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil." On mo ɓe tawi no winda ka maɓɓe, fi makko no winda ka maɓɓe, ka tawreta e ka injila, himo yamira ɓe ko moƴƴi, himo haɗa ɓe kala ko boni. Allah subhanahu wa ta'ala daali, hiɓe andi nelaɗo, alladhina ɓen ataynahumul kitaba, ɓen men okki defte. Ya'rifunahu, hiɓe andiri nelaɗo, kama ya'rifuna, wona ɓe andiri noon abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Hiɓe andi, wono andirɗa noon a faytata ɓiɓɓe ma ɓen hakkunde ɓiɓɓe yimɓe ɓen. A jillindirta, a yiyay tun, haynoɗa tun anda ko ɓiɗɗo ma on ni. Ko wa kadhalika, ɓe ko noon andiri nelaɗo. Hiɓe jangi fi makko, Allah subhanahu wa ta'ala no tangini fi makko defte maɓɓe moƴƴa noon. Kono e hoore ko ko ɓe andi wonde o ko nelaɗo Allah tigi ni. Wa inna fariqan, hino e fedde minhum e maɓɓe, La yaktumuna al-haqqa, wallahi ɓe suuɗa goonga. La on ɓaawo ɗo ko laamu wondoore. La yaktumuna al-haqqa, wallahi ɓe suuɗa goonga. Wa hum, har kamɓe, la ya'lamuna, ɓe andi kadi. Ɓen ɓe min okki defte, Tawreta, Injila, immorde e karamakoɓe Alyahuda e arɓe, e ruhubaniyankoɓe maɓɓe, e karamakoɓe maɓɓe. Hiɓe andi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on. Hiɓe andiri mo sifaaji makko jantaaɗi ɗin ka defte maɓɓe. Wona ɓe andiri ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Hino e fedde goo e maɓɓe hiɓe suuɗa goonga, hara hiɓe andi goongugol kañum goonga kan, hiɓe andi tabutugol mum e sifaaji mum ɗin fof, hiɓe andi wonde Muhammadu nelaɗo Allah. Kono ɓe yilti ɓe suuɗi. Sabu mawnintinaare e rasisiyagal. E ngañaneendi. Al haqqu, goonga kan, min rabbika, ko immorde ka joomum ma, sabu joomum ma ko o goonga, Allah ko goonga, o wowlata kala si wona goonga. Zalika bi anna Allah huwa al haqq, ko Allah woni goonga, dewal makko ngal kañum goonga. Alqur'anaare nden ko goonga, inna anzalna ilayka al kitaba bil haqq, wondude e goonga. Wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Alqur'ana ko goonga, kono ɓanginde kadi kala ko woni goonga, kono tabintinde kala ko woni goonga. Alqur'ana. Al haqqu, goonga kan, min rabbika, ko immorde ka joomi ma. Fala takunanna, wota a laato dey. Ko ɗum addi nun ta'kidi on yeeso. Fala takunanna, wota a laato dey. Minal mumtarin, jaaɓe sikkitiiɓe. Ko jippina e maaɗa e nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum woni goonga immorde ka joomi ma. Wota laata jeyaaɓe sikkitiiɓe e ɗum ɗo. Ɗum ɗo hay si tawi ko nelaaɗo yewta, hay si tawi fi yewtere nden, fala takunanna, wota a laato ko nelaaɗo yewta, si wona tun yewtere nden no fewti denndaangal mofte makko ɗen. Ko en fof yewta ɗum. Wota gooto e men sikkita si tawi Qur'aana ko immorde ke Allah. Wali kullin, no woodani kala yimɓe diina, wijhatun, qibla. Huwa, kañum yimɓe kan ɗon diina, muwalliha, ka ɓe fewtira. Fastabiqul khayrati, arndire e huwugol moƴƴereeji. Ayna ma takunu, kala ka laati ɗon, kala ka won ɗon, ko woɗɗi wo, ko tataaji mon ɗin tiiɗi wo, ko kuuru mon on toowi wo, ko njamɗe waɗa e hoore makko wo, ko étage on toowi wo, ka woɗɗiti ɗon wo, ka woɗɗi ɗon. Ya'ti bikumullahu, Allah adda on, hay gooto heddotaako. O watti ɗon jami'an. Hay gooto Allah accataaka on leydi ɗon. Li annahu maada? Kullu man alayha fanin wa yabqa maada? Wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Kala ko woni e hoore leydi ndin lannay, ko heddoto ko Allah tun. Kullu shay'in halikun illa wajhu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ɗum no heewi ka Alqur'aana. Baltol ɗum hewtaaka janngane aaya. En maayay. Ɗum wiyetaake wallahi. Ɗum wiyetaake Allah daala en maayay. Ɗum ɗon ko waɗi kon yoni seedi. Wa kafa bil waqi'i dalilan. Yoni ko waɗi kon seedi. Inna Allaha, no Allah, ala e hoore kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko waawɗo. Alaa ko Allah wiyata mi ronku. Kala ko o faala, o waɗay leer wo mo o faala kadi. Yo ɗum kanko o lanndetaake kadi ko o huuwi, amma enen ko en lanndeteeɓe. No woodani kala mofte, immorde e moftaaji feƴƴuɗi, qibla ka ɓe fewtira. Kala e maɓɓe no fewta e ɗum ka julde mu'um e ka dewe mu'um. Adondiree yo gomɗinɓe, hittinee e huwugol moƴƴereeji. Kono yo hittine e huwugol moƴƴereeji, surtout e jamaanu men ka maydeeji ɗin ɗuuɗi ɗo. Weeta faa bimbi haa kiikiiɗe, a nanaali goɗɗo no maayi. Maydeeji ɗin no ɗuuɗi, yimɓe ɓen no maayide, no ƴettireede cenɗe ɓen fow. Mawɓe no faataade, sukaaɓe no faataade, juuɓe no faataade, rewɓe no faataade, fayɓe no faataade. Ɗum fof ko hollugol ma, awa an o wonɗo tumbo, wota a, an kadi ɗo, a anndaa ko henndu tuma aranteɗaa. Ɓaa ko pellet, si tawii goɗɗo maayii, ko o golli kon, ko ɗum o yoɓetee, awa eto gollaa, ɓaa a anndaa ñannde maayataa. Fastabiqul khayrat, aɗondiree e huwugol moƴƴereeji, koni golleeji ɗi Allah yiɗi ɗin ɗi o sarɗinani on ka diina l'Islam. Annditee Allah mooɓay on fof ñannde darngal ka makko e nokkuure wootere. O ñaawa on fof mo boy hetta ko golli kon, si tawii ko ko moƴƴi on tigi golla ko yoɓee ko moƴƴi. Si tawii wonaa ko moƴƴi on tigi yoɓee ko boni ko golli kon. Yo en anndu noon, yo musiɓɓe julɓe, wi'etaake golle ɗen ko ɗe moƴƴe, ko jaɓeteeɗe ka Allah, si wonaa ɓe timmina sartiji tati moolanaaɗi. Sarti arnon yo taw golluɗo on ko kanko golluɗo on ko o julɗo. Himo weltori wonde ko Allah jeymo, ko l'islam on diina. Himo weltori Muhammad ko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Si tawi ɗum timmiraali neɗɗo, si o golli golle makko ɗe nafataama. Ɗimmum ɗum yo taw hara ko o waɗanɗo ɗe golle ɗe o waɗi ɗo ko Allah tun o waɗani. O waɗira fii yo goɗɗo welto, o waɗira fii yo goɗɗo anndan mo, ko fii yo Allah anndan mo, fii yo Allah yoɓu mo baraaji ɗin ñande darngal tawa ko ɗum o waɗiri. Si tawi ɗum heɓike, yo taw hara ko ko o golli, kono nelaaɗo on jeldi noon sallallahu alaihi wasallam. Kala juuluɗo julde nde nelaaɗo on juulaali, no nelaaɗo juuliraali, nelaaɗo maaki, "Man amala amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Kala on hooruɗo korka ka nelaaɗo hooraali, ko jonnitetee. Kala on jannguɗo janngin mo nelaaɗo janngaali, ko jonniteteeɗo. En tant que janngin ko dewal, janngol Alqur'aana ko dewal. Kala on ittuɗo sadaka mo nelaaɗo ittaali, sadaka makko on ko o jonniteteeɗo, o yoɓetaake ñande darngal. En anndi, awa ko yo en rew, ko yo en eto, wonen julɓe. Ɓaawo nde wonɗen julɓe, tabiten e muɗum sabu reenugol sariyaaji ɗi Allah daali ɗin, e nelaaɗo ɓanngini wonde mo waɗi ɗum o yalta e lislaam. Woɗɗitoɗen e ɗin ɗon, ƴeten huuwen ka nder koggol Islam, no Allah faalira non, no nelaaɗo on sarɗiniri non. Wa min haythu kharajta, nokku wo ka yaltirɗa yo nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fa walli wajhaka, fewtin yeeso ma ngon sotral masjidil haram, ka baŋŋe suudu Allah hormanteeni, hormorteeni, suudu Allah hormorteeni ndun, wota a fewtu si wonaa e mayru. Wa innahu, no fewtugol ngol ka suudu Kaaba, la, wallahi, al haqqu ko goonga. Lal haqqu, alifu no hakkunde laamuji ɗin ɗo ɗiɗi. Ko naɗno ko sabu oɗo laamu ɓaawoojo. La, wallahi, al haqqu ko goonga. Lal haqqu, ko ɗum woni goonga kan tigi, min rabbika, immorde ka joomma. Ko yamiroore immorde e joomma. Wa ma Allahu, Allah wonaali bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluna. Kono yo Allah yoɓay mo bee e men ko golli kon. Ndaare tentinanɗe moolanaaɗe no ari ɗo ko tentini fii suudu fewtugol ka suudu Kaaba. Ɗum ɗo fof tindini, tentini wonde fewtugol ngol ka suudu Kaaba juula ko sarti immorde e sartiiji nde ɗo julde. Allah tentiniri ɗum ɗon yamirgol nde laabi tati. Nde laabi tati Allah no yamira min fa walli wajhaka satra masjidil haram. Fa wallu wujuhakum wa min haythu kharajta. Allah fillike ɗum nde laabi tati ka ɗo. Ele aagi ɗon nde janngude ɗo. Si Allah fillike goɗɗo laabi tati, ɗum tindini, ɗum no tenti, ɗum no tenti. No e ɗen tentinanɗe kadi ka o wi ɗon, fa walli wajhaka, fewtin yeeso ma ngon. O yamiri nelaaɗo haa gasi. O yilti ko wenni, fa wallu wujuhakum. O waɗi amma, o waɗi khossa, o waɗi amma. Khossa on kombo ko fa walli wajhaka. Amma on kombo fa wallu wujuhakum. Ɗon mofti fop. Donc, haray ɗe ɗo tentinande, no e tentinande ɗen kala ɗum Allah dal ɗon kadi, wa innahu lal haqqu min rabbik. Ɗum ɗon kadi ko tentinande goo kadi non. Ko ɗum woni goonga immorde ka joom maaɗa. Awa, haray kala ka wonɗen, e kala nokkure ka yaltitirɗa, foti ko e voyage, hiɗa faala juulude, foti kala ka wonɗa, fewtin yeeso ma ngo, wiwɗen si tawi ɗa ko suudu Kaaba net, ko ya ndaara suudu Kaaba ndun, ko ɗon ndaarata juula. Si tawi hara woni ko e nder Makka wonɗa, ko ya ndaaru hella mayru ko woniri ɗon net. Si tawi ko e baŋŋe leydi ndin kala ko wonɗa, ko hella ton fewtirta jooni. Amma non, si tawi a sutaade suudu Kaaba ndun tigi, ɗon ko ya uddi, ko ya ndaaru ka leydi, ka sujjata ɗon ndaarta, wonduɓe non wona ya uggino. No woodi juulaaɓe goo ko ni ɓe ugginorta. Waɗa wasi daande nden heli, na nden yankinaare ɗon ɗaɓɓa few. Oya Cheikh Fawzan bun Fawzan yettuɗo kam lokkat fiqi, woɓɓe goo e sukaaɓe no woodi, hakke ko ɓe yankini, si a yii ɓe dari kadi sikka ɓe maaya e woni. Na nden yankinaare ɗon ɗaɓɓa. On tigi daro darnde feewnde yet, daro darnde feewnde, ɓanta yeeso ngon, gite ɗen kan non fewta ka sujjata ɗon. Na uggina gongo waawa si wonti hure. Na ɗum, na on khushu ɗon wiya. Few. Na on khushu ɗon wiya fes. On wona khushu ɗon ko jasinkinaare non. Yasinkinaare noon. Donc, haray yo on tigi, si tawi on tigi juula e woni, tawa wonaa ka suudu Kaaba o woni, wonaa toon, yo gite makko ɗe woni ka o sujjata ɗon, o fewtina yeeso makko ngo hella ka suudu Allah hormanteendu. Donc, bal no woodi toode karamokooɓe wiiɓe, kala ka wonɗaa ko toon ndaarata, hella toon ndaarata. No woodi wiiɓe ɗum, alhamdu sawaba. Donc, haray Allah subhanahu wa ta'ala daali, kala ka yaltirɗaa yo Nelaaɗo, foti ko e voyage, faaloɗaa juulugol, fewtin yeeso ma ngon hella bannge suudu Allah hormanteendu. No fewtugol ma ngon ka suudu Kaaba hormanteendu, hormorteendu, ko ɗum woni goonga tabutuka immorde ka Joomi ma. Joomi ma wonaali ko o welsiniiɗo e kon ko wonɗon gollude, o yoɓay on e hoore golleeji mon ɗin, jazaan wifaqan, njoddi timmundi. Wa min haythu kharajta, ndaari no filliti kadi. Kala ka yaltirɗaa, troisième fois on ni, fewtin wajhaka yeeso ma ngon, shatral masjidil harami, ka bannge suudu Allah hormorteendu. Wa haythu ma kuntum, kala ka laatiɗon, ka leydi, ka kammu dow ga, ka njorndi, ko Lagine, ko Amérique, ko Australie, fa wallu, fewtine wujuhakum, jeese mon ɗen, shatrahu, ka bannge suudu hormorteendu. Li alla yakuna linnasi alaykum hujjatun, fii wota laatano yimɓe ɓen e hoore mon hujja. Wona hiɗon acciti diina Annabi Ibrahima kan jokki qibla goyɗo wiide ko diina Annabi Ibrahima jokkuɗon. Alyahuda en no anndi dernier prophète aro on ko diina Annabi Ibrahima kan o ardata e muɗum. Ɓe anndi ɗum. Jooni noon si Nelaaɗo ari o fewti e diina e kan e qibla goo o acci qibla Annabi Ibrahima, honno ɓe innata? Ɓen no ko fenaande o jokki, ina Nelaaɗo o jokki, ina Ibrahima diina Ibrahima o addi. So na ɗum o fewtan ka qibla Ibrahima. Hiɗe anndi ɗum. Wa kadhalika ko o wi ɗon kadi, wa illa alladhina, ɗo ɓe ko ɓe firnini, ko wala alladhina. Wonaa kadi ɓen zalamu tooñiɓe, homɓe faandaa ɓen ɗon? Annaasi on dow ɗo ko ahlul kitaabi. Zalamu on ɗo ko sirkeɓe ɓen Makka, heeferaaɓe ɓen Makka faandaa ɗon. Illa alladhina zalamu on wonaa ɓen tooñuɓe. Ko ɓen ɗon kadi honɗum? Ɓen ɗon kadi no anndi ko diina Annabi Ibrahima kamɓe mantorta kamɓe kadi. Hiɓe anndi ko Ibrahima darni suudu Kaaba ndun. Ko honno Muhammadu ardata ɗo, sallallahu alaihi wasallam, e nder Makka, o wi'a ko Nelaaɗo Allah ɗon, o ɗaɓɓa ko fewtarma ka qibla ɗon, harana ɗon. Ɓe inne o wonaa goonga jokki. Jooni noon taƴugol on ɗon hujja, Allah subhanahu wa ta'ala daali, li alla yakuna, fii wata laatano linnaasi, wonande yimɓe ɓen, alyahuda annasara, alaykum, e dow mon, hujjatun, hujja. Illa alladhina, wonaa kadi ɓen zalamu tooñi ɓe. Minhum, e maɓɓe. Wonaa yo ɓen kadi heɓi hujja e dow mon. Fala takhshawhum, wota on hulu ɓe. Wakhshawni, hulee lan, Allah tun huletee. Al khashya ibadatun. Kulol ko dewal. Waɗantaaka si wona Allah subhanahu wa ta'ala. Mo huli goɗɗum wona o hulirta Allah, haray ko o keefeero jeddo. O yalti l'islam. Ko Allah tun huletee. Kala hulɗo goɗɗum, kala hulɗo goɗɗo kulol puusungol mo haa o lundi Allah, hara o heeferɗi. Te woni, fala takhshawhum, si tawi hara ko nden lunda ko lundande heeferɗinaynde. Fala takhshawhum, wota on hulu ɓe few, wakhshawni, hulee lan. Wa li utimma ni'mati, fii yo mi timmin neema on, alaykum, e dow mooɗon, wa la'allakum, mbela jo onon, fii onon, tahtaduna, yo on feewu. Si on huli Allah, on feeway. C'est pourquoi sa huli Allah, a jokkay peewal Allah ngal. Hay si tawi welataano yimɓe ɓen, a waɗay ko Allah faalaa kon. Kala e nokkuure ko yaltuɗaa yo Nelaaɗo, fewtin yeeso maa ngon ka bannge suudu Allah hormorteendu. Kala ka wonɗon yo julɓe, fewtinee jeese mon ɗen ka bannge suudu Allah hormorteendu. Kala ka wonɗon, fewtiree hella ɗon, fii wota laatano yimɓe ɓen, ɓen yaltuɓe, lunndiiɓe on, wota ɓe heɓu hujja e dow mooɗon. Ɓaawo fewtugol mon, si wonaa ɓen tooñuɓe, ɓen ɗurniiɓe e maɓɓe, ɓen ɗon ɓe wonay e hoore sonko. Wota on hulu ɓe fes, woɓɓe wonɓe ɗaɓɓude hujja. Wota on hulu ɓe, accee ɓen ɗon ɗon. Wota on hulu ɓe, woɗɗitee tun ko mi haɗi on kon, huuwon ko mi yamiri on kon, fii yo mi timmin neema an on e dow mooɗon, mi timmina sariyaaji ɗin, fii yo on feewu e ko wondi e goonga e sawaaba. Kama arsalna. Wano min neliri non, mi timmina neema on e dow mon. Wano min neliri non fiikum e mon rasulan nelaaɗo. Sabu neleede nelaaɗo e mo'on ko neema mawlana. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Saanga hombo? Idh ba'atha fihim rasulan. Kama arsalna, wano min neliri non fiikum e mon rasulan nelaaɗo minkum jeyaaɗo e mon. Yatlu alaykum, mo jannga e dow mon ayatina, aayeeje amen ɗen. Wa yuzakkikum, mo laɓɓina on e kala ko wiyetee junuubu, e ko boni, e jikkuuji bonɗi. Wa yuallimukumul kitaaba, mo anndina on defte, ɗum ko Alqur'aanaare Allah nden. Wal hikmata, e faamu, ɗum ko sunna Nelaaɗo ɓanginoo on Alqur'aanaare nden. Wa yu'allimukum, himo andina on, ma lam takunu, kon ko on laatanoki, ta'lamuna, ɗon andi. Allah hino andina on ko on laatanoki ɗon andi. Fadhkuruni, jante inde an, ka ɗengal e ka tere, e ka golle mo, e ka golle mo. Yo ɗengal ngal jarta inde Allah kala ka won ɗon. Yo tere ɗe, yo taw hara ɓernde ma nden no ufini takko Allah. Ɓernde ma nden tafi Allah iwi ka nder ɓernde ma. Yo tere ma ɗen kadi anduto fi Allah. So a fokkiti memugol ko Allah haɗi, anduto Allah haɗi ɗum ɗo, woɗɗitoɗa. Janton inde Allah. Si on waɗi ɗum, azkurukum, min kadi mi jantoto inde mo on. Nelaaɗo no ɓangini ɗum e hadiseje kadi. Baltoɗo Allah no ɓangina e hadis kursi, wonde kala jantiɗo inde makko, Allah kadi jantoto inde makko. Si a haali inde Allah e konu, Allah haala inde ma nden e konu ɓuri mawnude konu ngu Allah, ngu haalnan inde Allah nden. Hare jantagol inde Allah ko ɗum wurnata ɓernde. No andirɗa noon ɓandu ma ndu ñaamay ko lekki e ñiiri e ndiyam yarata, awa ruhu ma on kadi ko jantore inde Allah nden, ko ɗum wawata ñaamude haara. Wonki haarata si wona e jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala. Waskuru li, yettelan, wi'e mi jarama, wala takfuruni, wata on dullana. Jarnugol Allah e ko Allah okkuma kon no mari geɗe no piiji tati Allah jarnirte. Si Allah waɗanima nema, go'o, si okka ɓernde ma, ɓernde ma nden hooloɗa nder ton, o ɗo nema mo Allah okku, mo heɓuɗa ɗo ko Allah okkuma. Wi'aka to jarno o ɗo neɗɗo waɗanɗo ma, Nelaɗo ma kimma, "La askuru nas, la askurullaha." On mo jarnata, o jarnata Allah to kadi. Si goɗɗo waɗanima goɗɗum, jarnu mo, weltanoɗa mo. Siɓoɗa noon ka, siɓa noon ka ɓernde ma, wonde ko o ɗo okkuma, ko Allah moƴƴi e ma, o waɗi o ɗo sabu. Ko Allah, hooloɗa ɗum ka nder ɓernde ma. Yiltoɗa wi'a ka hunduko ma, "Alhamdulillahi, ashukuru lillahi." Mi jarni Allah, mi weltanike Allah, ko Allah okkimi ɗum ɗo. Wowla ɗum ka hunduko ma. Yiltoɗa o mo nema mo Allah okkuma, siko kellal, siko gandal, siko jawdi, gollira ɗum e ko welata Allah kon. Hare a jarni Allah, si a jarni Allah ko pellet, Allah ɓeydanta nema makko on. Allah daali, "Wa id ta'adna rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wa la takfuruni," wata on dullanan, sabu ƴettugol nema on damba e goɗɗo, wiya ko kaari waɗaninmi ɗum. Hari mi tampi, si wonano kaari mi hettotano ko ɗo. Ka weggiti wonde koni yo ko Allah tagi o mo o okkuɗo ma. O okki mo kadi ko okkore ma kon, o newinani mo kadi okkugol ma. So tawi o newinanano ma, a heɓatano jungo ma ko. Ko ngel o woodi, ɓe Allah okki ɓe jonnali ma. Si Allah newnani hoddiranima, goɗɗo waɗanima, andu ko Allah waɗan ma. Hoti noon kadi jarno o waɗanɗo ma. Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis sabri was salat. Kono ye gomɗinɓe, sanga heɓuɗon sattende, sanga heɓuɗon ɓittende, wallinore go'o muñal. Muññe, wota sattende haɗu rewon Allah, wota sattende haɗu ma julde e korte e jangin. Ta sattende haɗu ma ɗum, ta sattende haɗu ɗum. Muñño, huwa yamirore Allah nden e fe sattende nden. Muñño, huwa ko Allah haɗi, acca ko Allah haɗi ko nde, fe nde sattende. Muñño, ko Allah jarribi ma, muñño sattintinoɗa. Wota a wowli ko boni, wota huwi ko boni, fiiɗo yiɗi sattende. Wassolatu e julde, wallinore kadi julde. Wota on accu juulugol fiiɗon heɗi sattende, wallinore sattende, e hoore sattendeji mon ɗin, muñal e julde. Inna Allah, no Allah, ma as-sabirina, mo wonde muññiɓɓen, ko o yoɓata muññiɓɓen kanko ko ala hattode e joddi. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bi ghayri hisabi. Allah ko yoɓirta muññiɓɓen, koko alda e hasibore. Yo Allah hawne sawaba, wallahu a'la wa a'lam.